بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Sakiraaɓe juulɗanku, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inchallah, en jokkan janngirde meɗen nde Tafsirul Qur'anil Karim, daga haa mbaalnoɗen. En ɗon nder qissa tagugo Annabi Adama. Malaa'ika en ɗon mbi'a, a wadday goɗɗo gaɗoowo bononda haa leddi, waɗa ka rufugo ƴiiƴamji yimɓe, bano banul janni kuwi. Alhaali ndaa min, minon bo min sennooɓe ma, malaa'ika en mbiyata minon bo min ɗon sennu ma, min ɗon luutin ma ko leeɓanaay ma fuu. Allah wiyata ɓe, "Aa, min mi anndi ko on anndaa." Ma'ana waɗugo khalifa, khilafa ko Annabi Adama, kanjum wiyetee maslaha haa leddi man. Leddi man walaa ko waɗanta ndi, sey waddugo Annabi Adama. Kamɓe ɓe anndaa hikimaaji ɗe ko Allah waɗi haa waddugo Annabi Adama. E nder waddugo Annabi Adama ɗo ni, nder hikima man, sinaa Annabi Adama warno, Annabi Muhammadu heɓataako. Annabi Muhammadu o kanko muraadu tagdi fuu. To ni. Wa anna zurriyatahu, zurriya Annabi Adama, fihimul mudi'u, woodi ɗowtiiɗo nder maɓɓe, wal asi, woodi geddoowo nder maɓɓe. To ɗo fa yazharal adlu baynahum, sey adilaaku wanga. Nane ma to o luuti, o bo jaɓi, to nayi caka ɗon kiita waɗete. To adilaaku bo to wi'aama adilaaku ni, kiita. Kiita waɗe. Kiita won ka waɗe ka wooɗa. Kanjum wiyetee, o hiitane, hokkite marɗo goonga, hokkite goonga muɗum. Mo walaa goonga bo, kañum bo, wato hiite e dow soynde goonga muɗum. To ni kanjum wiyetee adilaaku. To ngam ɗum heɓa adilaaku wanga, kanjum waɗi Allah wi to waddan Annabi Adama o, sey zurriya maako sey ka laato ɓe laataako ɓe fuu ɓe ɗowtiiɓe ba malaa'ika en. Ɓe laataako ɓe fuu ɓe yedduɓe ba heeferɓe. A'a, sey woɓɓe laato ɗowtiiɓe, woɓɓe bo laato yeddooɓe. Ngam adilaaku wanga. Wa qalu, sey malaa'ika en mbiyata hakkunde maɓɓe kadin, "Lan yakhluqa rabbuna khalqan akrama alayhi minna wala a'lama li sabqina lahu wa ru'yatina ma lam yarahu." Wato Allah tagata tagdi ngondi ɓurori malaa'ika en man way, ɓurori karam, mana teddungal haa maako, ko ɓurɓe, ko ɓurooɓe anndal. Ngam ko waɗi ɓe aarti mo tageego. Nden bo ɓe ngi'i ko o yi'aay. Mo Allah tagata fuu, o yi'i ko, o yi'aay ko malaa'ika en ngi'i, o anndaa bo ko malaa'ika en anndi. To ni, fa khalaqa ta'ala Adama min adimil ardi. Sey Joomiraawo tagi Adamu, o waɗi mo bo daga adimul ardi. Ko on adimul ardi? Mbeɗu leddi, e dow leddi. To laral leddi ngal, kangal o tagiri Annabi Adama. Ngam leddi ni, a andi ɗon mari nooneeji feere feere. Woodi mboɗeeri, woodi ɓaleeri, woodi ndaneeri, woodi ndi ɗon ni nooneeji feere feere. To nder nooneeji leddi man Allah hocci tagi Annabi Adama. To ni, ay wajiha dow leddi, bi an qabada minha qabdatan min jami'i alwaniha. Allah man o hooci, o tambi tammande kala noonde leddi fuu. Ndaneeri o hooci, ɓaleeri, mboɗeeri, ko ndiye fuu ni. Kala nooneeji pat Allah hooci leddi muɗum. Yawwa. Bi an qubida minha qabdatun kadi. Wato tambande tamba haa leddi man, min jami'i alwaniha. Wa ujinat bil ma'i. To sey leddi moftaandi ndi, sey ndi jiiɓira ndiyam al mukhtalifati luuruɗam. Ndiyam ɗam ma sey laati ndiyam feere feere, leddi man ndi jiiɓira. Goɗɗam lammuɗam, goɗɗam belɗam, goɗɗam kaaɗɗam, to fuu walaa no walaa. Goɗɗam bo ngulɗam, goɗɗam peewɗam, to fuu ni, sey Allah jiiɓiri leddi man be ndiyamji ɗi. Hazihi qissatu khilafati Adama, kanjum wiyetee qissa khalifa ko Annabi, naam, wa sawwahu ko? Ujinat bil ma'il mukhtalif. Wa sawwahu. Allah foondi Annabi Adama. Wa nafakha fihi ruha. O fuufani Annabi Adama yonki. Fa sara, sey Annabi Adama laati hayawanan, ɗum huunde yeerre, hassasan bo dimbotoonde. Ba'da an kana jamadan, leddi bo nayi ɗum huunde haytinnoonde, yoornde, nde walaa, nde dimbataako. To hazihi qissatu khilafati Adama, kanjum on qissa khilafa ko Annabi Adama. To Allah tagiri mo, way jiiɓiri leddi maako ndiyamji feere feere. To sey Allah wangini ndiyamji ɗin haa ɓii Adama. Ndiyam gite, ɗam ngulɗam. Ndiyam kine, ɗam lammuɗam. Ndiyam honduko, ɗam belɗam. Ndiyam noppi, ɗam kaaɗɗam. To ndiyamji ɗi sey ɗi ngurti haa ɓii Adama. To hanjum on nani ma ɗi Annabi Adama, ndiyamji ɗi jiiɓira. Kanjum ɗi fuu sey Allah acci ɗi nder ɓii Adama ɗum. Nden bo ko ɗame fuu e nafu muɗum. Ko ɗame fuu woodi ko nafata. To nihi. Qala Allahu, Jawmiraawo wi, "Inni ja'ilun fil ardi khalifatan." mi tagan khalifajo ha leddi. Wa huwa Adamu, kanko wiyete annabi Adama. Allahu tabaraka wa ta'ala khalifatahu fil wujudi bihi. Allah khalifajo mako ha nder tagdi mako, yanfuzu jami'a ahkamihi. O wunnan kala kanko annabi Adama kan. O laatake o khalifajo Allah ha nder tagle Allah, o wunnan bo kiitaji Allah fu. Jami'a ahkamihi wa a'malihi, e kuuɗe ɗe Jawmiraawo yiɗi o huwa fu, kanje o huwata. Kal kadmi li kulli malikin yahfazu bihi mamlakatahu. Sey o waɗi annabi Adama ba hanjum woni ɓe mbiyata tambari. Mana o waɗi ɗum kanjum woni ɗaba'u. Kanjum wiyete wato signature mako ko signature. Mana ni annabi Adama ndamo, kanko woni alama kala ko Allah mari haaje huwe fu. Allah waɗi jungo, nde waɗi annabi Adama ɗo, waɗi jungo. To jungo ngo, ngo holla ko moye fu, to ndaaru annabi Adama o no o wa'i. Ndaaru bo ko o huwani Allah, amma hu irin majum. Allah yerdi mo. To nden kam ko moye huwa irin kuugal ngal o huwata. To ni. Zakara annahu khalaqa Adama. Yowa, li kulli malikin yahfazu bihi mamlakatahu. Kala laamiɗo fu, a tawa woodi ko o reenirta laamu maako. Wallahu tabaraka wa ta'ala zakara, Jawmiraawo bo inni, o wi annahu khalaqa Adama, khalaqahu basharan. Allah tagi annabi Adama waɗi mo o ɓandu. Lamma zakarahu basharan, nde o inni mo o wi o ɓandu, qala, sey o wi, "Inni khaliqun basharan." Ha o inni mo o ɓandu non. O wi, "Mi tagi ɓandu, basharu." Wa zakarahu huna wa ja'alahu khalifatan. Ha ɗo bo o inni annabi Adama, sey o waɗi annabi Adama khalifajo. Wa qala, o wi, "Ja'ilun." Lam yaqul khaliqun, o wi'ayi mi tagi, sey o wi mi waɗay. Mi waɗay khalifajo, ko mi waɗi khalifajo. Li'annahu bi sifatihi khalifatun, laysa min alamil khalqi. Wato sifa annabi Adama ha ɗo, o khalifajo Allah. Kanjum waɗi o waɗaka nder sifa tagle. Nde ni har o hewti o khalifajo Allah kam, to asee o tagdi maako ndi mawndi. Yawwa, o wiyataake o tagaama tan, sey o wi'e o waɗaama. Ngam ko woni khalifa, mbi'a wayne luutanam kaza. To Allah waɗi annabi Adama luuto maako. Naam. Kanko annabi Adama, sey laati bano, sey o wurtina nder nonde khalqu, sey o waɗa nder nonde amru. Innama huwa min alamil amri. Kanko na alamul khalqi o woni. Alamul amri. Alamul khalqi kam, hunde tagaande sakkina tan. Alamul amri bo, kayre wonde umrore dogga e dow muɗum, hundeji ko ɗume dogga e dow muɗum, kiita Allah dogga e dow muɗum, nden bo Allah man woodi ko waɗi ɗum, na ngam meere waɗi ɗum. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula kun fayakunu. Nden bo hurama be kun fayakunu. Akhbara al malaikata, Joomiraawo o andini malaika en, anna Adama wa zurriyatahu hum khulafa'ullahi fil ardi. Annabi Adama be zurriya maako, kamɓe wiyete khalifa en Allah, mana luutanoɓe kuugal Allah ha leddi ndi ɗo. Fa ajaba al malaikatu hadha al jawaba. Sey malaika en jaabi iri jawabu ɗum ɓe jaabi ɗum, "Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a." A waɗan gaɗoowo bononda ha leddi na, dufoowo ƴiiƴamji na? Min ayna alimu anna zurriyata Adama yufsiduna fil ardi wa yasfikuna dima'a? Ha toye malaika en ɓe andi annabi Adama to wari zurriya maako tammi waggo bononda ha leddi, nden bo zurriya maako tammi rufan ƴiiƴam? Alimuhu min tarkibi khalqi Adama. Ha ɓe andi ɗum, ɓe ndaari no Allah tagiri annabi Adama, be no o wa'idiri terɗe ɓi Adama. Terɗe annabi Adama, no ɗe ngarano non ɓe keftiri, to ɓe ngari ɓe ngaɗay bononda. Adamu khalaqahu Allahu wa rakkaba fihi nafsan. Nde Allah tagi annabi Adama, sey waɗani mo bi'ete ɗum nafsu, yonki. Ki yonki, laha shahawatun wa ghadabun. To, wa aqlun, on ɓurno, amma kan ko saɓɓol qalami ɓe mindiri aqlan. Laha shahawatun wa ghadabun wa aqlun. Ɓi Adama, yonki ɓi Adama, ki ɗon mari shahawa, mana ki ɗon mari suuno maaki. Kanjum woni ko ummi shahawa daga nyaam, yaru, jima'u, ko nandi be maaji. Nden nafsu ɗon mari ngadabu, ɗon mari tikkere, woodi nde ɓernde muɗum, woodi nde ɓernata ha hakkilo muɗum majja. Nden woodi hakkilo ngon bo. Laatingo to o ɓernayi ni, hakkilo wango ɗon. To nde ɓe ndaari ɗum, al adamiyyu lahu qawiyyun salasun. Ko quwan kay, lahu quwan salasun. Ɓii Adama ɗon mari sembeji tati. Quwwatu ghadabin, ɗon mari sembe tikkere. Tasfiku dima'a. To, tikkere bo nde tawa fu, ƴiƴam dufeteɗam. Ngam to goɗɗo, sey to o ɓerni ɗon o mbara goɗɗo ai. Wa quwwatu shahawatin. Ɓii Adama ɗon mari sembe shahawa. Sembe shahawa bo, tufsidu fil ardi bil ma'asi. Waɗay bononda. Ha, yeddugo gedde Allah ɗuɗay. Nane ma shahawa on fu waɗata geddal. Wa quwwatul aqli hiya allati tasluhu. Sembe hakkilo bo kañum tan woni boɗɗum. Sembe hakkilo kam wo'inay tan. Amma ɗiya kan ɗi fu ɗum bononda. Ngol waɗay barko'e, ngol bo waɗay bonondaji. Fa nazara malaikatu ila Adama. Sey malaika en ndaari annabi Adama, fa qalu, ɓe mbi, "Inna hatayni al-quwwatayni la budda an tagliba al-quwwata al-wahidata." Sembe sha'awa e sembe tikkere, ɗi ɗiɗi, nden hakkilo bo ngo woto. Kay, ɗiɗi kam ɗi jaloto go'o. Sembe ɗiɗi jaloto sembe gotum. Fa izan la budda an yaqa al-fasadu. Nden kam asay bononda bo sey tawete ɗum, wala sey ko bononda tammi waɗeki. Nga ɗiɗi guda ɗi fu ɗi kalluɗi. Gotol bo bongol. Gotol ngol, ngol wawata ngol heelo ɗiɗi ɗi, ngol haɗa ɗi waggo bononda maji. To ni ɗiɗi ɗi, ɗi ngaɗay bononda bo, to bononda bo tawete ɗum. To nihi. Wala budda an yaqa safku dami. Wala sey ko bo, sey ƴiƴam bo dufeteɗam, ngam tikkere nde, nde ummi fu nde, ɗum waɗay barko'e. Wa qila, woɓɓe bo mbi, "Innahum fahimu anna Adama wa zurriyatahu sayufsiduna fil ardi bi nafsil khilafati." Woɓɓe bo mbi, "A, ko malaika en nufoto, ɓe paami annabi Adama o kanko be zurriya maako, ɓe tammi waggo bononda ha leddi. Amma bononda kan na wai, a, huugo kuuɗe gedde ma. A, khalifa ko ɗum e hoore majum, nder majum ɓe tammi waggo bononda." Li anna al khilafata mushtaqqatun min al khilafi. Ngam wi'ugo khalifa, khilafa ɗo, luuto maako, ɗum seekama daga luural. To sey luural tawetengal, ɓe luuray caka maɓɓe, ɓe ngarta ɓe narrata. Kullu khalifatin la budda an yukhalifa man qablahu, la mahalata. Kala bi'aɗo khalifa fu, to o luutay artunoɗo mo, mo o halfi o, caɗɗum ɓe njaada. Laato o mara gikkuji irin gikkuji mo o halfi. O mara ko mo halfi mari fu, kay ɗum caɗɗum masin. O wi to la mahalata, sey ko wala. Falamma kana Adamu khalifatan lillahi. Nde annabi Adama bo laatake khalifajo Allah, arifu annahu la budda an yasdara minhu fasadun wa safku damin. To, nde Allah kam o tagowo, o bo'inowo, to annabi Adama bo laatake khalifajo makko, to lalle bononda tawete ɗum ha annabi Adama e rufuki ƴiƴam fu. Aw qara'u hadha fil lawhi. Woɓɓe bo mbi, "A, malaika man ha lawhul mahfuz ɓe njewi tawi annabi Adama waray, amma nda no zurriya makko wata. Woodi ɗowtiɓe nder, woodi yeddoɓe." Ɗon ɓe paami, ha, to ay yeddoɓe ɓe kam e fat bononda ɓe ngatta. Li annahu kutiba fil lawhil mahfuz, ngam windama nder lawhul mahfuz, anna Adama sayakunu khalifatan fil ardi. Annabi Adama laatoto o khalifajo Allah ha leddi. Wa lahu zurriyatun, o ɗon mari zurriya bo, mana o danyay. Ɓe o danyata ɓe, ba'duhum yufsidu fil ardi wa yasfiku dima'a. Wa hatta yamla'u Allahu bihim jahannama. E nder ɓiɓɓe Adama danyeteɓe ɓe, woɓɓe bononda ngatta ha leddi. Bononda ɗuɗka ma. Ɓe ndufay bo ƴiƴam, ɓe mbaray, ngaɗay barko'e. Har ma delle maɓɓe iri maɓɓe, iri yimɓe ɓe ɓurta ɗuɗugo nder ɓiɓɓe yiite. Mana Allah hebbinay jahannama be maɓɓe. Wa minhum mudi'una, nder ɓiɓɓe annabi Adama bo woodi ɗowtiɓe. Yamla'u Allahu bihimul jannata, kamɓe bo kamɓe Allah hebbinirta aljanna. Qara'u hadha fil kutubi, ɓe jangi ɗum nder deftere Lawhul Mahfuz e defte calɗe kadi. Wa li hadha qalu ma qalu, kanjum waɗi ɓe mbi, a wadday gaɗowo bononda, waɗa ka rufugo ƴiƴam. Woɓɓe bo mbi, aw sami'u dhalika min Allahi tabaraka wa ta'ala qablu. Ko bo Allah meɗi wiigo ɓe, o tagay tagdi, amma to o waddi ndi, ɗon mari zurriyaji geɓe ɗiɗi. Woodi wonnoɓe, waɗoɓe bononda, laatiɓe ɓe Allah taskani yiite. Woodi bo ɗowtiɓe, wo'inoɓe, kamɓe bo Allah taskanake ɓe aljanna. Allah o winoɓe kam. Najahum qablu. Allah winoɓe ka, kamɓe malaika en, kanjum waɗi sey ɓe ngartiri kalimawol ngol Allah winoɓe. Nde a wi a waɗay annabi Adama, a wi mo nder zurriya makko, ɓe wonnoɓe. To ay ta waɗi, to o wari bo o waɗay bononda kam. Yimɓe zurriya makko waɗay bononda. Qalu lahu, sey ɓe mbiyata mo, "Ya ilahana, ya joomi min, hadhihi an-naru khuliqa quwwatuha, khuliqa kay." Kalqun de. Hadhihi naru, hiite nge ɗum tagdi, khalqun. Quwwatuha shadidatun, nden nge ɗon mari sembe caatuɗum. Ma tasna'u biha, ko ngaɗata nge? Nde Allah tagi yiite. Allah tagi yiite, malaa'ika en mbiyata to kan, useni Allah, hiite nge ko ngaɗata nge? Nda no nge sembiɗiri, nda bo no sembe maage saati. Ɗume kuurata nge? Qala lahum, sey Joomiraawo wi ɓe, akhluqu makhluqan, mi tagay tagdi. Wa ujri zurriyatan min sulbihi. Mi dogginay bo zurriya daga ɓaawo tagdi ndi. Fihim man yudi'uni. Woodi ɗowtantoɓe yam nder maɓɓe, fa udkhiluhumul jannata, mi nasta ɓe aljanna. Wa minhum man ya'sini. Woodi yeddooɓe yam nder maɓɓe, fa udkhiluhumun nara, mi nasta ɓe yiite. I'tiraduhum ala khilafati Adama fahimuhu min hadhil wujuhi. Irin ɗi ɗi Allah andini malaa'ika en, kanjum waɗi pe'ani taguki annabi Adama. Ngam ɓe faami ɗum daga haa ɗiɗo ɗi Allah famtini ɓe. Sey en mbi, wa nahnu nusabbihu bihamdika. Allah am, to ni a waɗay khalifajo kam, nda min, minon min ɗon cennuma. Min ɗon cennuma, min ɗon gettuma. Wa nuqaddisu laka, min ɗon ndaytinma kala ko hunde nde leɓanayma fu. Qala, Joomiraawo wiyata ɓe, inni a'lamu ma la ta'lamuna, min mi andi ko on anda. Fa arada Allahu tabaraka wa ta'ala alayhim, sey Joomiraawo ɓaawo tagi annabi Adama, so o fe'ini annabi Adama dow maɓɓe. Nanani ma Allah wino waɗay ɗowtiɗo e geddowo ngam adilaaku tabita. Mana ɗowtiɗo yarama nokkure hanani ɗowtiɓe. Geddowo yarama ha hanani yeddoɓe. To ɗo, to ni fadlu Allah goɗɗum aritaki dow goɗɗo, to ko moye fu ngal huwi, to huwi kallungal, o fotta e kallungal. Annabi Musa alayhi salam, o meɗi ƴamki Allah. O wi Allah holla mo no adilaaku muɗum wa'i. Mana Allah nde adilijo, ko ɗume fu waɗano be adilaaku, no adilaaku on wa'i. Ɗume on adilaaku? Sey Allah wi mo o yaha nokkure wonde kombi maayo, amma woodi lekki. O wi to o hota dow leggal ɗo, nyiɓɓungal, haa goɗɗo yi'ata mo, kanko bo o ɗon yi'a ko doggata fu. Allah hollay mo adilaaku muɗum. To nde o hoti, o ɓili, o wa'i dow leggal go, o ɗon dow maagal. Sey ko doggata fu o ɗon yi'a. Sey o yi goɗɗo wari haa honduko maayo man. Nde o wari, o yari ndiyam, o looti kosɗe maako, sey o sakkini booro ceede. Sey o dilli. O dilli kanko o wartay. Nde o sakkini booro ceede o dilli, to sey ɓaawo o dilli, sey waandu wari. Kayru woni ndu wari, sey ndu fisti booro. Sey ndu waɗi ka hoocugo ceede goɗɗo, ɗo wayla nder ndiyam, ɗo rufa. Ndu itti, ndu hooci, ndu hooci ɗuɗɗe, ndu rufi nder ndiyam. Ndu sakkini luttuɗe. Nde ndu sakkini luttuɗe, to sey ɓaawo ndu dilli kayru bo, sey goɗɗo kañum bo, bumɗo. Bumɗo bo sey wari, nde wari, kanko bo nde o wari, o yari ndiyam, o nani booro ceede, o memi booro ceede, sey o hooci booro ceede go. O hooci, o jogake booro ceede, haa o ummo o dilla, sey goɗɗo bo wari. Nde wari sey tawi mo o ɗon jogi ceede. Kañum bo sey nangi waɗi ka duufugo mo haa mbari mo. Nde mbari mo sey hooci ceede dilli. Kiita timmi. Jam? Wala, ceede dilli kam na kiita timmi. Annabi Musa jippi. Allah wi mo, "To Annabi Musa ko ngiɗa?" O wi, "Nda ko o yi'i." O yi'i goɗɗo wari, looti juuɗe muɗum, yari ndiyam, amma resi booro, booro man bo asee ɗum ceede won nder maago. Amma o dilli kanko. Nden goɗɗo bo wari, ɓaawo o dilli ka sey waandu wari, sey fisti booro go, sey hoosi ceede goɗɗo rufi nder ndiyam. Sey goɗɗo bo wari, ɓaawo ɗon bumɗo. Kanko bo nde o wari, o hoosi booro haa o dillida, sey goɗɗo wari tawi mo, kañum bo mbari mo. Sey hoosi booro ceede on dilli. Allah wi mo, "To ɗi, kanko arandeejo garnoɗo wardi e ceede, o yari ndiyam, na ɗum ceede maako. Ɗum ceede goɗɗo o jafti. Ngam man o marayi ceede man. Ɗum ceede goɗɗo o jafti. Kanjum e nde o wari, Allah nder adilaaku mum sey yejjitini mo, o sakkinani joomum ceede, ceede mum. O dilli. Waandu bo nde wari, o wi waandu bo ko huwi, ceede ɗe waandu hooci, rufi nder ndiyam ɗe, ceede ɗen duuɓi ɗe njooɗi haa junngo o, o meeɗa o ittana ɗe zakka, kanjum waandu wari itti zakkaaji man. Wayli nder ndiyam. Joomiraaɓe zakka, goɗɗo waray ɗo yaha nder ndiyam man, O keniɗo zakka sey o farloɗo, sey o itta, o hooca kare maako. O wi to bumɗo garɗo gaɗaajo o wari kañum bo tawi ceede, kanko bo o mbarino goɗɗo. Mo ɓe jafti ceede mum o, kanko mbari baaba muɗum. Kanko bumɗo man. O mbarino baaba oɗo daga oɗo yi'a. Jotta bo o wumi. Sey oɗo bo, Allah yarɓi mo, nda ton ceede maɗa, ya hoocu. Nde o wari sey o tawi barɗo baaba maako. Sey ɗum heɗuti sey mbargo mo. Sey o mbari mo, sey o hooci ceede maako ɗe o jaftanano, ɗe ɓe jaftuno ha maako, o hoddi e ceede maako. To ɗum hanjum on adilaaku. Ko moye fu ko waɗi waɗane. O wi to ɗume on fablu bo? O wi fablu kam moƴƴere tan. A ƴamaaka, a liñaaka, caloɗa. To ni. To sey nde Joomiraawo tagi Annabi Adama, sey fe'ini mo dow malaa'ika'en. Wa allama Adama. Joomiraawo o andini Annabi Adama al asma'a, inɗe, asma al musammayati. Inɗe kala ko Allah tagi fu. Asma al ka'inati. Kala laatanoji ɗi fu maaji kullal. Kala ko Allah waddata ha duniya ɗo fu, sey Allah andini Annabi Adama, nda inde majum, nda ko ɗum huwata. Kullaha, ɗe fu maaje, hatta al qas'ati, har le'al, wal qusay'ati, e le'el pamarel. Mana hatta ko ɓi Adama naftorto to nyamay, o waɗa nyamdu maako nder le'al mangal, ko bo mbi'en tasawo mango, tasayel petel bo o waɗa takay, mana o waɗa li'o. To, nyamdu ndu e li'o ko, nda ha ɗum heɓata ɗum waɗe. Nde goɗɗo wawta rondoyo fayande, o wara o jo'ina yeeso maako o nyamay, to o waɗanama ko o nyamirta. Wal faswati, hatta riɗere, mana futere mawnde. Wal fusayyati, e diɗel pamarel. Fu sey nde Allah andini mo ɗum. Wal mingrafati, hatta nyeɗirgel. To ɗum defi ɗum timmini, nyiri ndin wala ndi waare nder tasaje maɗa, sey to ɗum heɓi dottirgal. To hatta dottirgal sey nde Allah andini Annabi Adama. Hatta nyeɗirgel li'o kon to ɗum nyeɗay ko, sey ko heɓi horde ay. To ha e horde nde ɗum nyeɗirta li'o nde, fu sey nde Allah andini Annabi Adama. Allamahu Allahu tabaraka wa ta'ala. Joomiraawo moƴƴuɗo ɓangiɗo, kanko andini Annabi Adama kulla ma sayakhluqu min al ashiya'i. Kala ko Allah man tammi tagugo nder kuuje kutirteɗe ɗe, ɗe fu Allah andini ɗum Annabi Adama. Haza ismuhu farasun, o wi'a ɗum puccu wiyete. Wal hikmatu fihi kaza. Allah waɗi ɗum ngam kaza, kaza, ɗum nafira yimɓe iri kaza. Wa haza ismuhu himarun, ɗo wamde wiyete, ko mbabba. Wa haza, wa hikmatuhu kaza, wa haza kaza, ni kadi. Hatta al qas'ati wal qusayati. Har le'el e le'al. Al ina'ul kabiru, kakel mangel, mana hunde mawnde, ɗum watta hunde mawnde nder muɗum. Wa sangiru, e pamarel ngel, ɗum watta hunde seɗɗare nder mum. Wal mingrafatu, non nyeɗirgel bo. Kullu shay'in arafahu Adamu. Wakkati ko ɗume sey nde Allah andini Annabi Adama fil hini. Wakkati gotel ko ɗume Annabi Adama andi ɗum. Nden bo min awwali dahri ila akhiri dahri. Daga Annabi Adama tagego maako ha darngal, kala ko hurete fat wala ko Allah hollayi mo. Na wai sey irin ko ɓe kurayno nane. Ko wangata jonta e ko wangi jonta e ko wangata yeeso ɗo, ha darngal daro, ɗum pat wala ko Annabi Adama anda, wala bo ko wi'a inde muɗum be hikima muɗum. To nihi. Wal mala'ikatu lam ya'lamu shay'an min hadha. Mala'ika'en ɓe nyamayna sakko ɓe anda nyamrugel. Ɓe njarayna sakko ɓe anda jardugel. Ɓe ndefayna sakko ɓe anda defirgel. Pat ɓe anda. To kamɓe ɓe andaɗi. Summa aradahum. Sey Joomiraawo waddi hundeji ɗi ɗin. O fe'ini ɗi alal mala'ikati, dow mala'ika'en. Fa qala, o wi tabkitan, ngam o fela ɓe. Ko waɗi ɓe mbi o tagay hunde garowo waɗa bononda? So wi anbi'uni, to jonta kam, nde ni on kolli on ɗon mari andal, wala mo ɓurata on andal. On ɗon mari daraja, wala mo ɓurata on daraja. To nen kam gecceyam ne, akhbiruni, gecceyam ne, ko bo andineyam, bi asma'i haula, inɗe ɗiɗo al musammayati, innaɗi, ndaɗi ɗi pat Allah sey fe'ini ɗi fuu maaji kala garoji daga tagaɗi daga aran, be tagiteɗi ha darngal. Allah wi to ɗiɗi fuu maaji mbi'eyam inde maaji, be hikima ko waɗi ɗi ngaɗana. In kuntum sadiqina, to ni on laatake on gonɗuɓe, fi anni la akhluqu a'lama minkum aw annakum ahaqqu bil khilafati min Adama. Laatago moɗon on mbi mi tagata ɓurɗo on andal. Ko bo a, mi tagata ma, onon kay ɓuri henago laato khalifa en. To nen kam gecceyam ɗi. To alhamdulillah. Nam, nam. Gecceyam ɗi. A, sey wakkati on lutti. Qalu, sey ɓe mbiyata, subhanaka. Sey mi tabbitanima jooma. Tanzihan laka anil itiradi alayka. Miɗon na min pe'anima ai. Min ɗon cennuma e dow fe'anago ma. La ilma lana, min ngala andal, wala ko min andi, illa ma allamtana, sey ko andinɗa min, iyyahu, hunde nde andinɗa min, hayre tan min andi. Innaka, an Allah, anta, an wiyete al alimu, anduɗo, al hakimu, an bo wiyete marɗo hikima e nder firlitugo hundeji muɗum. Alladhi la yakhruju shay'un an ilmihi, kala hunde fu wurtata ko acca andal mako, wa hikmatihi, be hikima mako. Qala ta'ala, Jomirawo sey wi'ata, ya Adamu, to an bo Adamu, anbi'hum, andin mala'ika en, yeccuɓe, al mala'ikata, yeccu mala'ika en, bi asma'ihim, inɗe kujeji ɗi. Ɗum ɗume e ɗume, nden bo ko ɗum huwata. Al musammayati, hundeji innaɗi ɗi, fa samma Adamu kulla shay'in bi ismihi, wa zakara hikmatahu allati khuliqa laha. Annabi Adama sey kala hunde fu o inni nde e inde maare, ɗum nihi wi'ete. Ko ɗum hurete bo kaza be kaza be kaza. Falamma anba'ahum, nde annabi Adama yecci mala'ika en inɗe kujeji e bo ko ɗi kurete, bi asma'ihim, o yecci ɓe inɗe maaji. Qala ta'ala lahum, sey Jomirawo wi ɓe tawbikan ngam o fela ɓe, ɓe nasti andal nangal maɓɓe. Allah wi, "Alam aqul lakum?" Mi wi'ay on na, "Inni a'lamu", min fa mi andi, "ghaiba samawati", birni ɗum nder asamanji miɗo andi, ngam min tagi ɗi. "Wal ardi", ko wirni nder leddi mi andi, ngam min tagi ɗi. "Wa a'lamu", miɗo andi bo, "ma tubduna", ko banginton, kalimol, konngol ngol banginɗon mbiɗon, "taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a." A tagan gaɗowo bononda ha leddi, nden bo o waɗa ka rufugo ƴiƴam. Miɗon andi konngol ngol, ngol mbiɗon. "Ma tusirruna min qawlikum ataj'alu fiha. Wa ma kuntum taktumuna." E ngol laatiɗon cuuɗuɗon caka moɗon mbiɗon, "Lan yakhluqa rabbuna khalqan akrama alayhi minna wala a'lama." Joomi en tagata tagdi ngondi, ndi ɓura en andal ko ndi ɓura en teddungal ha maako. "Tusirruna", ko hunde ko cuuɗuɗon, "min qawlikum", konngol moɗon, "lan yakhluqa Allahu akrama alayhi minna wala a'lama." Allah tagata ɓurɗo on tedduki, ɓurɗo en tedduki ko ɓura en andal. To ni banni malaika en mbi, alhamdulillah, al ilmu indallah. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.